Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV to gonɗon ene gonirɗon min calmini on salminde juurade dendagal bandiraɓe ɓe kala yeɓoɓe ɓe ganduɗa ko télévision mo ganduɗa oɗon cupti ɗum wonande Pindi TV min calminima on kono kadi min bismima on e ndeɗo tufde nde ganduɗa ko koɗo galle ko ɗum émission ne gam ganduɗa ana awa yiilade dendagal ɓen ɓe ganduɗa koɓe keele wawde addudeɓe ɗo yewtidde mabɓe gam ɗum wawa wonde ko yiyete ko kadi gartam fewde e rendo ngo hande en dañi weltare jaɓɓade goto ɓe ganduɗa ko dariniɓe ko yiyete ko haqqeji aade dariniɓe ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen guuri to banggue caggal leyɗele ɗe wawde wallude ɗumen beele gurdam mumen waw moƴƴude on komo ganduɗa ko kanko woni mo jaɓɓiɗen hande Hady Koddoye Anne so tawi en mbi Hady Koddoye Anne cubalel ene andi hol gonɗo Hady Koddoye Anne kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ɗawaɓe ko yiyete ko daaɗe ene gandi hol gonɗo Hady Koddoye Anne to banggue wallude ɗumen beele wawde kadi ha joni yoltude ɗumen ha keeɓa hujjaji mumen to banggue caggal leydi to toon to Canada ɗo ganduɗa ko toon woni ɗo o juuɗi haade men nadde bundi yewtere nde en tottanmo kanko Hady Koddoye Anne bisimilla ma e Ayaw Pindi TV e yewtere men nde ganduɗa ko koɗo galle ko han dañi hande koɗo an woni koɗo ndeɗo yewtere koɗo galle bisimilla ma hame a jarama kadi mi salmini kala biyowo mbimi keɗotoɗo Pindi TV ko adi foof mbeɗa yetta Allah kono kadi mbeɗa yetta wawɓe darnude oɗo galle yetto kadi e kala bawɗo wallodirde e mabɓe gam galle o wawa dañde fartange yajde mawnude haw ɓuura ɗo woni ɗo sabu ɗum hayso tawi holto tolno ngo yetti hande eɗen duwi kadi yo ɓurɗon ɗum noon enen calmina hen wanniraɓe rewɓe wanniraɓe worɓe won liggotoɓe e Pindi TV kono kadi emin calmina kala bawɗo ƴañde Pindi TV mate ene yaara yesso a jarama bisimilla ma Hady Koddoye Anne e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko koɗo galle ko an bismiɗo ko adi ko foof Hady Koddoye Anne no biruɗen ni jooɗi ko toon to Canada ko goteɓe ganduɗa jahani tan ɗannade liggade jippade wawde teddinde hoore mum teddina ko yiyete ko ɓesgu mum ala o ɗanni o woni toon kadi jaalal daringal gam yoltude hujjaji yoltande bandiraɓe makko hujjaji ɗum saabi ɓe mbaɗi fedde nde ganduɗa ko yiyetende nden fedde nde ganduɗa ko solidarité sans frontiére ko nonne kadi e nden fedde nde ganduɗa ko réseau pour le droit des migrants ɗum ɗo ko ɗum pelle ɗe ganduɗa rendi ko gam wawde daranade ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jahata ha toon joolo jaaha ha toon daña caɗele to banggue kayitaji daña caɗele to banggue wonande toon no sifori ni alay saago kamɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe toon ɓe mbawa wallude ɗumen Hady solidarité sans frontiére et réseau pour le droit des migrants gartana en e ɗeɗo pelle fuɗɗo o noɗe cosirani e holko woni tigui darde majji ɗon ɗo ganduɗa ko an jogui konngol mabɓe ko wiyete ko porte parole a jarama hamme solidarité sans frontiére no wayno jibina ko hitande ujunnaje 2 woni 2003 oni hol rewɓe e worɓe daari mbi holko kewata e leyɗele mumen ɗum wona gonga kadi neɗɗo o hono no mawɓe men mbiranno ni so tawi tan a ñambani mayɓe a nafata wuurɓe ɗum noon ɓe mbi hol toñangue waɗore ko wayno leyɗele occident d'une manière générale ene tooñe ummiɓe ko wiyeteno nden tiers monde hande kam natti wiyede tiers monde ɓe batti wiide ɗum le sud global donc ene moƴƴi yimɓe daro mbaɗa ɗum dénoncé yimɓe ganda tigui rigui gongaji gonɗi hen ɗi kadi moltoɓe ɗeɗo leyɗele walla ɗanniyankoɓe yuhoɓe ɗeɗo leyɗele ko haqqe mumen yaade e ɗeɗo leyɗele sibu ɗum ɗeɗon leyɗele maaha ko e dow ngaalu leyɗele hande moɓe diwtata holɓe hen ɓe ko woni le sud global ɗum noon solidarité sans frontiére ko nden woni de maaha joni noon kadi kono solidarité sans frontiére ɓuuri wawde liggade koye état Québec o kono kadi ene jeeya
e réseau goɗɗo ɓurɗo mawnude noon liggotoɗo e Canada fof ene wiye Migrants Right Network woni mbiyata le réseau des migrants du Canada donc kamɓe fof noon ɓe liggoto koye haalande laamuji ɗi fenade nde ɓe mbaɗata nde ko darade habtade laamuji ɗi eno mbaɗata ɗanniyankoɓe ɓe donc ɗum woni tigi rigui sababu darde amen e toon e Canada kono kadi emin liggodo hay réseau ji goɗɗi gonɗi Europe e réseau ji surtout Amérique du Nord surtout USA emin liggodo e réseau ji kadi darniɓe ɗiɗon haqqille siège mon ko Montréal. Oui, min jooɗi ko Montréal. Min jooɗi ko Montréal. ɗeɗo pelle ko darade wawde yoltude hujjaji hakkeji ɓen wonɓe toon surtout hande ko wayno leydi ndi gonɗon ndi Canada eɗen gandi ko leydi mettude ndi yaade surtout noɓe mbirata won hen ɓe ganduɗa ko leyɗele men sukaɓe yiɗɓe ummade ɗo jaaha toon to banggue procédure normale jinmi yiide ko jomumen namdete ko ha jaaha toon kono kadi so jettima beele dañde kayitaji ɗi ko ɗum caɗele beele pelle mon ɗe daari ko wawde wallude yimɓeɓe so jettima toon surtout kay wonande ɓen ɓe ganduɗa hande so gari ene innito beele mbawon heftinde ɗumen ko hoɓɓe leydi ndi wawde dusde ɗumen ha daña kayitaji eko way noon beele ko ɗum ɗon tan kadi ene jeeya e aspect ji ɗi ganduɗa hande oɗon daari ɗum ɗon ene jeeya wona ɗum ɗon ni woni tigui rigui wonki somi wawi luɓade ngol ɗon konngol ɗum ɗon tigi woni wonki pelle ɗimin dari ɗi ko wallude yimɓeɓe no gurdi toon dañɗo kayitaji mo dañani kayitaji jiltoɗo kayitaji kono kadi ko etade findinde yimɓeɓe no gardata toon ni ene moƴƴi sa feliti ɗannade aɗa yaaha e leydi garda haysoko seeɗa tan mo jooɓoɗa seeɗa woni leydi ndi kuule mum o leydi ndi ɗemgal muɗum leydi ndi pinal muɗum eko nandi hen kono kadi leydi ndi hol caɗele gonɗe toon sibu ɗum ko wayno Canada ni ene jogui inde mawde caggal leydi no waɗi gueɗe kewɗe sa haalni ɗum mo meeɗa yaade toon wiyatma non min wona noon nanirtumi sibu min mbe jogui sehilaɓam wonɓe France min kala joni haala migrant ji go Canada eko nandi hen mbiyatami toujours e Français je n'ai jamais cru ça mi meeɗa sikkude ɗum sikku eyyi mbimi woy par ce que communication extérieur France diplomatie mabɓe ene waɗi liggey communication baɗɗo fayida mais gonga o wona noon yaari sibu ɗum ko ɓuuri hewde e aroɓe France garat toon ko pour liggade heddiɓe garat ko pour janggude eko nandi hen wono no mbiruɗa ni aroɓe tan e circuit normal o eyyi kono so jettima tawa toon réalité goɗɗo ko wiyete les travailleurs temporaires woni aroɓe toon taw no jogui contrat de travail mais jogui ko permis de travail fermé hol baɗanɗo ɓe tan visa yoɓe gar ko on goto ɓe mbawi ligganade donc on no wawi hutorade ɓe ligginaɓe koɓe potani liggade ligginaɓe waktuji ɗi ɓurtuɗi eko nandi hen taw ala fof ɗoɓe mbawi woytoyade sibu ɗum wiyataɓe son woytoyima tan on nawtete eko nandi hen tawi on heure supplémentaire artata koye mum walla liggoɗa par exemple 20 heures taw joɓeɗeɗa ko 8 heures de temps salaire minimal taw ko $17 à l'heure kanko o yoɓma $14 walla même $10 chimique tu vois mais a ala ɗum woytiɗa a anda ko jahata ko woni eko nandi hen donc minen min dari ko wadde dénoncé ko way noon sibu ɗum min jii hen gueɗe kewɗe ko wiyete vraiment maccugagu kesuru woodi hande e nder Canada e ɗeɗon gueɗe baɗe noon e o heddiɓe gara janggude kono donka joɓe jangdeli mumen gonta des demandeurs d'asile kadi ñaago moolade toon ma mbaɗa histoire uji mbiya so kooti par exemple ene wawi jomum no wawi warede hen walla no wawi woto ko hefti ɗum leydi mum eko nandi hen donc ɗum ɗon fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hoore mum moƴƴi yimɓe paama ɗum yimɓe ganda ɗum kono kadi ene moƴƴi laamuji ɗi kaɗene koɓe mbaddata e ligginoɓe ɗanniyankoɓe ko wona hunde fewde woni agence uji ɗi ganduɗa ko gonoji hakko Sénégal e ko way noon ne ittamen nawaɓe surtout hande oɗo ñalawma agence uji kewɗi nan ɗo Sénégal pour les travailleurs temporaires et pour les étudiants étudiaji kewɗi hande sénégalais ji batti demande d'asile par ce que mbawa yobde jangde ɗumen jinnaɓe mumen taw jeeyi foof pour heɓande ɗuɓe visa no yoɓe jaari kono taw kadi jinnaɓeɓe kalanaka gonga gonɗo to noon so jomum fuɗɗoto yobde tigui rigui ko ma yettoyo ete ko jawdi hewdi yoɓete toon wona baɗum am ni wawi yobde ɗum wona
baɗo no jajaɓe walla sosoɓe wawi yoɓ ɗum ma gona neɗɗo joguiɗo tigui kalisaji mawɗi ndi mbawa yoɓ ɗum mais min ɓuuranno nande ko noɓe mbiyata ni so tawi ka fittiram golle an kam a ala meccal ko ari fo aɗa yiiɗi ya France jaaha États-Unis Canada heewi ñohirede ko alay saago jangga d' abord daña diplôme aji ɗon ɗo dañƴa diplôme sa yeehi Canada a janggat beele ɗum ɗon wadde hande oɗo saaha e ɗum serti haysa ko gonga kam ene moƴƴi Canada ene moƴƴi saɗa yaha toon haysa ala diplôme kam tawa nan ɗemgal ɗemɗe anglais walla français walla anglais par ce que sa nanta français walla anglais an e mumo ndendi toon an e paho ndendi toon par ce que yimɓe mbawa gonɗinde ni a nanta hay so tawi aɗa yooɓi diplôme aji so tawi tan kam hay saɗa yoɓli diplôme aji sa ari d' abord mbatta ko évaluation diplôme aji ma ɗi joni aɗa ara toon tawa jogui doctorat ɓe mbima par exemple diplôme ma o considéré ɗo ko comme une maîtrise walla comme un baccalauréat walla ko nandi hen e ko nandi hen donc il faut reprendre tout à zéro e ko nandi hen kono ɗum fo e wade noon ene moƴƴi kam jomum tan haade muɗum yaade taw ene yooɓi tigui rigui ko jogori tawoyde toon taw ene haalana kadi ene waɗi laaɓi sa rewi ɗum tan ma udditane gueɗe kewɗe par ce que hande oɗo ñalawma ko wayno site uji solidarité sans frontiére en walla migrants right network en walla observatoire de la justice migrante en e ko nandi hen ene binda tigui rigui holno yimɓeɓe guurdi toon taw wona a yaha tan e agence kawra toon e jajaho walla soso tan wima woyi mbiɗa wawi waɗandemi visa ƴetta ɗo fenoma kayitaji ɗum contrat de travail par ce que ɓe tawi même qu'il y a des contrats taw ko université ji mbaɗi ɗum ils sont faux wona université waɗi ɗum mais hol liggotoɓe dans les universités là ene mbaɗa ɗiɗon kayitaji ɗiɗon fof waɗama découvrir récemment kono kadi waɗi ɗum waɗe découvrir tan ko waaɓe no pelle amen ɗe darade wadde dénoncé e haaltude ɗum ɗo wona lawol par ce que minen joni wona agence uji mbiyata woni responsable kono min mbiyata woni responsable ko état o par ce que état o foti ittude le devant pour pouvoir contrôler un certain nombre de choses mais beele fedde ɗeɗo pelle mon ɗe karɗon tan koye Canada walla oɗon jeeyi ha nattuɗon no ɓe mbiyata ni on convention les 3 pays tiers surtout ɓurata ɗon noddede ko Canada dowlaji dentuɗi woni États-Unis d' Amérique wawde daranade ɗin ɓesguji ɗi ganduɗa ko kañumen goni toon altade ɗumen so tawi jeeyi ha dañi caɗele wadde ɗumen orienté walla koɓe mbiyata ko insertion wawde wadde ɗum e nokkuji ɗi ganduɗa ene ummo e caɗele walla wallude ɗumen daña kayitaji beele ɗum ɗon koye Canada tan walla ala ene memi hay ko wayno dowlaji non ene memi par ce que sa dani joni oɗon accord biyeteɗo l' accord des 3 pays tiers walla l' accord des 3 pays sûrs kam mbiyata men ko sûr minen min mbi ko leyɗele ɗeɗon d' abord hay goto hen sirani par ce que so tawino joni États-Unis ene siri a arta États-Unis jiiɗa yafade jiiɗa dogde jaaha Canada tawi kay ko siri tan walla so tawi Canada ne siri pourquoi aɗa ummo Canada mbiya aɗa fayi ɗum waɗi ko heewi e gargol Trump nde o ari tan sukaɓe hewɓe dogi natude kono hawri kadi e Canada uddi frontiére muɗum renforcé ɗum par ce que hande ɓe jogui ko drone e ko nandi hen ko kadi hewɓe minen rawane mi recensi plus de 4 familles mayɓe jangol par ce que ne jiiɗi traversude e franchir koko udda par ce que ne waɗno avant ɗo wiyete Roxfam Road ɗon kam en uddituno sa ari mbaɗa enregistré mbaɗa demande ma asile goppeɗa naata e ko nayi mais ɓe guddi ɗum hewɓe mbi hankkadi ene ndewa tan laabi clandestinement e ko nandi hen jangol ɓe mayi toon jangol donc ma won 4 familles avec des enfants et tout donc kono emin dénonce aussi c'est à dire ces accords là min kolliti miɗen par exemple ko ɗiɗo accord uji mbaɗaɗ ɗo ɗi haydara hen sirani par ce que d' abord arrivé Trump o hay avant même arrivé Trump même avec Biden en kolli c'est à dire ɗiɗo accord uji koɓe mbiyata sur ko wat sirani kadi taw ko yeruji tiɗɗi min mbaɗi hen hollidde yimɓeɓe henne hollidde laamuji ɗi henne wona accord uji tiɗɗi kono kadi nde Trump ari nde kadi ɓuuri bonde min kolli hay accord uji mo jogdino e laamuji o respectani joni noon mo respectani laamuji est ce que ne respecte c'est à dire joƴƴanɗe aade miskineɓe mbeɗa garoy hen min garoy ni hay hakkude makko e les taxes douaniére beele wona ɗum taƴam ɓeram Justin Trudeau ha tottiti hande law min garto hen mais onon darde ndere ɗon nde windude somi hokki yeru tan wadde ko wayno des fascule andinde yimɓeɓe réalité gurdam ɗam beela hande so tawi a ƴeewi Sénégal hande agence uji kewɗi nan ɗo no mbiruɗa ni ko wayno Access Canada ene goɗɗi e goɗɗi ene nodda surtout sukaɓe yiɗɓe yaade jokkitoyde jangde mumen
to bangi ko be mbiyata ko mbele fota wonde acquaintance hakkunde mon e laamuji ɗi mbawde gollodirde mon mbawa dolnude mon mbele sukaɓe ganda réalité ji gonɗi toon ɗi tawi onon oɗon mbawa altadeɓe ɓe ganda réalité ji ɗi tawi kadi wona ittudeɓe ɗo ene jowaɓe Canada laamu ngu beele ne duusa on walla heptini nden darde nde ganduɗa onon darini ɗon koɓe mbiyata ko des sénégalais de l'extérieur e ko way noon eyyi bon min mi daranaki tan les sénégalais ɓuuri ɗon yajji par ce que min daranimi ko kala ɗanniyanke gonga noon migrant fof eyyi migrant fof kono no pulaar wira hen ni poɗɗe so beddama e jeygol tan goto wotere fof wayata ko hoore muɗum ayni kadi so tawi aɗa liggoy ko wayni kam sa yi bande ko gonga alay saago tan ɓerde jingat donc min kam mi gonɗinani wiyoɓe mi jingata ala ɗo gonmi ala ɗo keedmi par ce que mi woni dans des situations et c'était clair pour moi il fallait que mi yaara noon ew kono laamuji ɗi ene wayno min liggodaki e mabɓe kono eɓe keɗo min sibu ɗum minen emin jogui haqqe jogade ɗeɗon pelle emin jogui haqqe wadde seppuji kadi emin kalda e presse o no fewi par ce que hay ko wayno am ni tan wasde o tidde no fewi sa ƴetti indam joni a tapi ɗum tan e Google ma yi liggeyaji c'est à dire min mbaɗi des documentaires min mbaɗi des interviews min gaari émission ngaji ɓurɗi mawnude e nder Canada emin kaala hen caɗele tigui rigui ɗanniyankoɓe jogui ɗi kono oui somin mbaɗi seppo sa ministre waɗami recevoir par ce que par exemple min hadde oɗo ministre kesso arde hol gaddinoɗo mo gondunoɗo e Ismaïla Madior non wona to ko to amen to en Canada wona ga en donc gondunoɗo e Trudeau en wiye John Fraser waɗimi recevoir kono il faut que yimɓe paama ko laamuɗi ɗi ɓe ngala sehil ɓe ngala guiɗo ɓe jogui ko intérêt ji et problème migrant ji o ko intérêt ji mawɗi goni hen par ce que chaque année États-Unis et Canada leydi hen foof ene jogo milliard uji kewɗi ɗi mbaɗaka déclaré par ce que ko liggotoɓe ngala kayitaji eɓe gandi ɗum e nguɗon ngaalu foof artata koye keesuji laamu donc kamɓe en tant que kalis no ara ɓe ngala caɗele kamɓe mais ɓe paamani noon wona paamani eɓe gandi koye keeceji miskineɓe ɗofete ete won maayoɓe hen wol watteɓe hen maltraité eko nandi hen donc minenne min daari ko haalande aduna o voilà ɓeɗo wiyoɓe ɗo ko démocratie ko ɗum woni ko mbaɗata yimɓe ɗum woni ko mbaɗata yimɓe ɗum woni ko mbaɗata ɓe jiiɗa ɗum kono kadi ala koɓe mbawi hen par ce que kuule leydi ene dokki min darade ndeɗon dar beele so malgré ɗum ɗon neɗɗo o wasde famde réalité ji ɗi jomum yaaha ha naata beele kadi ene jeeya hande programme uji moon wawde dusde neɗɗo o hawa heɓa kayitaji ɗum ne kadi beele oɗon daari nder darde ouais surtout minen ndeɗon ni min ɓuuri darade par ce que hol nangueteɓe e prison ji immigration min ƴewata avocat ji min ƴeewo par exemple addandeɓe bo hayso tawi toon kam eɓe ñammine ñamdu kam ndu welani eko nandi hen eɓe ñammine kono min ƴeewo addandeɓe won hen comcimi des brosse à dents e ko nandi ko mbawi sohlude ɗon bon simmotoɓe ne min gaddana ɗumen simmeji eko nandi hen kono ɗum fo e wade noon ɓen min ɓuuri tigui rigui ni wawde liggoɗe wallude tu vois c'est à dire sa ari ka kesso sa min tini walla a joguima chance jokkodirde e pelle mbaɗno pelle amen ni ma kolle lawol ɗo mbatta pour hebde kayitaji sa heɓani kayitaji aussi min balluma no gurduɗa hayso tawi koye suuɗor par ce que minen c'est à dire emin caali neɗɗo nawte emin caali neɗɗo soke emin mbi neɗɗo foof ene jogui haqqe jogade kayite e leydi ndi wuuri ndi donc c'est trois principes quand même ɗum woni komin darani sa leydi mo mbawɗa arde foof a jogui haqqe joɗade e leydi ndi ala c'est à dire min jaɓani neɗɗo ene soke par ce que ala kayit min jaɓani kadi neɗɗo ene wuura e leydi taw ala kayit donc pour minen mais ɗum ɗon eɗen gandi Sénégal en jeeya quand même e leyɗele hande sukaɓe men so tawi ɗannima jeehi kewaɗe yettade tan mbaɗa déclaré mi ari ko leydi naggam ummimi komi koɗo e moon beele wawa heftinede janggo e jaam so caɗele mbari beele laamu ngu doga leydi ndi o jeeyadi so tawi ko consul ko ambassade beele ara wawde fabade ɗum beele kadi onon on kewani dañde ɗen caɗele wasde andude
to banggue jogade ko yete ko information ɓen yimɓe ɓe ganduɗa gona quand même hewɓe innitade eyyi ko eno c'est à dire laamuji jogoɗen caɗele kono minen min kewani hebde ɗiɗo caɗele sibu ɗum minen kala komin mbawi liggodade e micron ko confidentiel min jettinta ɗum laamu min nawata ɗum to laamu ɗum ko responsabilité ma an par exemple min mboɗo wawi hawrude joni e ma kalna kam caɗele ma sa yiiɗa haalande mi indema te libre sa yiiɗa haalande mi to jeeɗa te libre mais il faut ko dokka faut kalna kam holko jiɗɗa mi haalanma holno mbawmi wallirdema parce que emin jogui toon des avocats emin jogui toon kadi organisme uji kewɗi pour so tawi a ala ko ñamɗa a ala ɗo koɗɗa a ala comci e ko nandi hen emin mbawi jokkodirde ɗino organisme pour heɓandema ɗum ɗon kono so tawi kadi a yeehi e suuɗi ha par exemple minen min ballima e avocat wino walluma a haalnani mo gonga donc an ɓurata perde hen par ce que tôt ou tard laamuji kañumen enen jogui moyen ji andude an holto guɓiɗa holto jeeyɗa e ko nandi hen ko ɗum waɗi sa heeɓi avocat kam avocat ma haalan ɗum gonga aɗa wawi min par exemple ballowoma wasde haalandemi surluma e min mi ala hen caɗele mais sa yeehi mi heɓanima an avocat e ko nandi hen haalanmo gonga par ce que nden o wawi waddema défendre wadde somi faami beele onon on keptinama toon wonande laamu ngu hande sa ƴeewi darde dari ɗon nde laamu Canada e hoore mum wawde ɓattade on beele mbawon totti ɗum par ce que ono ɗum jogui information ji ɗi laamu ngu ala ɓen sukaɓe leyɗele ɗeɓe ummi ɗi ɓe ngala ɗum beele hande laamu Canada oɗum jokkodiri e mum gollodade e mum e ko way noon beele wawde webditande ni kamɓe ɓe ganduɗa ko hoɓɓe ɓe way alay mbeɗa anni konngol liggodade e laamu aɗa andi saɗa hawa e neɗɗo migrant noon kam alay saago mbawa gollodirde non minen enfin komin migrant ji kono emin keftina comme étant fedde jojjanɗe aade donc e kadi heewi yaɓɓude haqqe aade ko laamu effectivement ko konngol ngol tan en ɗeɓi hamnorademi seeɗa mais oui effectivement emin jogui jokke e kamɓe eɓe jiiɗo diso c'est à dire ene waɗi loi ji kewɗi haade mabɓe fodde ɗum eɓe disodiri amen min kalnaɓe minen komin nomin jiɗiri e nomin gandiri ni foti waɗede keɓen enen fof jaam ni foti waɗede règle probléme aji ɗi ɗum ɗo hen kadi quelquefois laamu ngoni yalta waɗa des déclarations so lemiga par ce que par exemple rawane premier ministre du Québec waɗino toon déclaration ko fati e logement ji wi ko migrant ji ɗi kewi ko ɗum waɗi probléme logement minen min jaltin toon document ji min dokki ɗum des journalistes min dokki ɗum pelle jojjande aade foof min nani ko haaldi ko wona gonga wona migrant ji woni probléme hande probléme ko accès au logement c'est à dire yimɓeɓe logement chéri tellement ko mbawa ƴettude logement ji kono wona un problème de migrant ou bien un problème de logement kadi ministre makko l'immigration meeɗi toon wadde déclaration wi ko ɓuuri hewde migrant ji haalta français ils ne sont pas intégrés n'importe quoi min jaltiji chiffre uji makko ministre de l'immigration kanko hoore makko ene mbaɗamo démontré il fallait qu'il démissionne caɗele noon ko toon minen kam somin mbaɗi e neɗɗo pression emin jaltini daliluji ko haalata koko fenade jomum yimɓe fof ñagoto démission ga noon démission de weeɓani démission weeɓani ko gonga ceerno Hady malgré ɗum ɗo foof information ji ɗi jogui ɗon ndi darde nde dari ɗon nde hande holno jiiruɗa wonɗen koye e jamanu crise mondial sibu no wano ni henke natti so tawi a waɗat koɓe mbiyata ko message fewde sukaɓe ɓe ganduɗa kañumen jogui rêve arde Canada ha e leyɗele goɗɗe ɗe holko mbiyataɓe e saaha hande mo gonɗen eɗen gandi hayko Canada e hoore mum so tawi aɗa naata toon yo taw aɗa jogui dalillaji labɗi so tawi aɗa waɗa message holko ɗum wonata fewde ɓen ɓe ganduɗa hande ko dariɓe ala ko woni rêve mumen so wona natoyde toon to e leyɗele ɗen mawɗe ouais min mi wawa wiide yimɓeɓe hoto jeehe sibu ko neɗɗo foof e arsuku muɗum kono mbeɗa wawi wiide yimɓe yo ndeno sibu ɗum ɓe mbi gaddiɗuma e suudu rentiduma jaalal kadi psychologiquement il faut que yimɓe gona prêt paamen wona a ari a heeɓi kayitaji wona a ari a liggima ene waɗa caɗele kewɗe kono prépare ɗum gueɗel ɗimmel mo jiɗmi kadi wajade yimɓe neɗɗo hoto yeey ngaluma pour ɗannade par ce que caggal jahata kadi yiɗi yo ngaalu par ce que mi hawri toon e yimɓe mbi kañumen joguino ɗo boutique aji ene marche vraiment par ce que min holbino mbiɗumi ni
kañum jogino ko boutique quelques fois par semaine ene nana ko wayno 5 millions mais bi min a noddannomi armi liggonoma yo 5 millions par semaine min sa noddino kam mam armi liggonoma wallahi wi kom wallahi sinno mi andino wata mbimi eyi hankkadi diwama sinno diwama parce que pular no wiya juude so heeɓi dande ala heddi sona lumbade mbiɓe ɗo hankkadi ɗo gonɗa a waɗat feere ƴeewa no keɓirɗa kayitaji e no liggoriɗa kono tinno janggo e jaam sa jogui miñiraɗo baɗiraɗo bandiraɗo nodduɗoma en haala hay sono ɗanno yo ɗanno kono kam koto o yeey ngaalu makko no jogui toon motani kadi yeeye hen terrain ma motani ko yeeye galle ma motani kadi yeeye hen boutique ma walla ko nandi hen e ko nandi hen caggal holko tamɗa e ko kalanɗen joni ko tan woto lim koyngal woppin lim joni ayni eyo kadi ene moƴƴi keɓa information ji laaɓɗi e leydi ndi paɗa ndi ɗum kadi moƴƴi sa ari kadi paama leyɗele ɗe fof ene waɗi pelle walloɓe ɗanniyankoɓe ma kalani holko poɗɗa wadde holno poɗɗa waɗirde holto poɗɗa yaade e ko nandi hen e ko nandi hen tawa yahata tan aɗa marño ha gueɗe ma fof bona noon ne mbiya ƴeewoya pelle balloje e ko mawɗo haadi waktuji men gasi kono en mbawa waynade en kalani leydi ndi guurɗa ganduɗa gowɗa Canada e dowlaji dentuɗe Amérique en jii gargol omo ganduɗa ko Donald Trump en jii quand même conflit gonnoɗo ɗon yoga hen mbi beele wona on pression ni waɗi Justin Trudeau waɗi cédé en jii taxe uji douaniére ɗe o yimo faw saaha fof kadi o yiya mami faw ɗum e Canada e ko way noon gargol Donald Trump hande o e dowlaji dentuɗe Amérique battini mais ha ɓuuri tengtude Canada ɗon ɗo guurɗa holno jiiruɗa d' après kanko ne dow ƴettiri o nde woppi laamu holno jiiruɗa conflit hakkude Canada dowlaji dentuɗe eyyi kañum kam ko ayen kanko ndo ari nde henne o wi o yiiɗi ko Canada wona le 51e état des États-Unis d'accord ari ko heptude non no yiiɗi wadde Greenland Greenland bon donc voilà tu as la bonne information donc ko ɗum wonno miijo makko kono Canada naaɓe kollimo kañumen ko leydi jeeyidi hoore muɗum kadi ɗum wawa yo itɗum haale e hoore makko joni noon o waɗi imposé taxe uji e ko nandi hen kadi ene moƴƴi labtude wona sababu nde makko waɗi Trudeau yaade on Trudeau ko so tawi contexte o hawru tan contexte o hawru kadi hawre cote makko popularité ustimo no feewi kadi nde wonno toon yimɓeɓe nangtaki e laamu no laamɓe men gayni ɗi o andi so woppani parti makko jogori ko perdoyde élection ji faya noon koye élection ji donc o wi yo woppu mari parti makko ngay ɗum kadi woni chance par ce que joni ko parti makko o ɓamti laamu Canada donc pour artude e Trump kanko haqqille makko ko haqqille colonial tan ko ɗum kadi o yeeyi américain ji donc probléme américain ji o wi ko wayi leyɗele ɗe fof no kutoroɓe par ce que joɓata taxe uji e ko nandi hen kamɓe taxe uji e ko migrant ji woni caɗele makko ɗum woni hannde ko jeyata probléme ɗanniyankoɓe no nanguirte ni ha AIS watti nadde e nder galleji walla jaaha aɗa noto justice AIS fatma less e ko nandi hen nawtuma wonma déporté nana kaɓɓa ɓe nana kaɓɓa ay hannde California sa yi joni émeute uji gonɗi toon ɗi koko boni bugu tu vois donc kanko ɗum woni haqqille makko kadi ene moƴƴi faame américain ji kewɗi ko noon miijorto surtout manam noɓe mberni les vrais américains kañum ɓen ko ɗum woni ɗum waɗi votandemo kono aɗa andi hannde oɗo ñalawma sinno ko Obama heɓno probléme aji ɗi o heɓi ɗiɗo fof wawata wonde président amérique e hetto noon ko hannde omon waɗa recul par rapport aux taxes uji par ce que omon wiya omo waɗa renégocier les taxes parce que électricité kewɗo Amérique ummoto ko Canada effectivement même ndiyam donc dow ɓeydi ɗum par exemple ko wayno Ontario ni kañum ne ɓeydi vraiment taxe uji c'est à dire le prix de l'électricité e ko nandi hen e kala ɗo waɗi taxe kamɓe ne ɓe mbaɗi évalué donc holto puɗɗi waddedemo taxe joni presque sa ƴeewi ko kanko pression ɓurɗo musde mo jogui a yi hay probléme makko e sehil makko Elon Musk donc ɗum fof ko probléme économique woni ɗon hetto noon ko mbaɗe duwa uji tan mais beele no foti wonde ni par ce que ɗen leyɗele c'est des pays créés par des migrants ko wayno dowlaji dentuɗe Amérique ene hamni a jarama ceerno Hady
so tawi yewtade gasi ha laaɓi so tawi wonko jinnoɗa min namduma peut être min namdaki walla saɗa jogui message mo jiɗɗa yawtinde bisimilla. No message mo jiɗmi yawtinde tan ko ene moƴƴi enen tinɗen no fewi e koye meɗen pawen holko wawi heɓade ɗomen ɗo taw wona ɗanngal tan heeɓi ɗum ko gonga ɗanniɓe mbaɗi ko heewi e guure meɗen mbaɗi ko heewi e leyɗele meɗen kono kadi ɓe ɗannaki ɓe holko mbaɗi e holko mbawi wadde yo yimɓe kadi mballu sukaɓe maten mbawa ñiibde ñiiɓata noon ko balla ɗumen no janggiri balla ɗumen no liggori no guure men ni min mi yi joni cubalel no waɗi fedde wotere fedde amen no wiye hoodere law ko ɗum ɓe mbaɗi PME kala jiɗɗo liggade ɓe mbaɗa feere ɓe ñamɗum kalis ɓe mbaɗa ɗum financé mais ene yoɓa min kam ko ɗum vraiment ɓuuri weldemi hen donc fedde ndeyne no darori ni foof kadi heddiɓe wonɓe toon ɓe yiɗɓe liggade ɓe ha ɗo kalɗen ɗo kam mi meeɗa nande hen sagga neɗɗo ñamlama hen halis waɗi gueɗe jajaɓe walla sosoɓe donc toujours en waɗa bourse ɗum ɗo foof kadi yimɓe mbatta hen haqqillaji ko eɗen mbawi liggade eɗen mbawi wonde taw wona ɗanngal tan hayso tawi ɗanle ɗe ko hen jeeya par ce que sa ɗannima kam haysa heɓani jawdi aɗa heeɓa haqqille kadi yimɓe ne ɗalloro yidde janggude eko nangu hen kadi ɗanniɓe yoɓe tinno so ɓe ɗoɓe koɗi ɗo ɓe mbaɗa feere ɓe paama hankkadi ko ɗon ɓe jeeya hoto ɓe muggino tan pour wiide tan ko keɓmi fof ɓoftu tan miya d' accord hen jeeya kono ɗo guurɗa ɗo kadi ko hen jeeya effectivement par ce que ɗo wuura ɗon mayete kadi paamen koye leyɗele ɗe jeeɗen caloɗen yawede caloɗen wasde wade no poɗɗen wade ni ne nafen enen ne no poɗɗen nafirde ni ne e leyɗele ɗe mbasen wonde janniyankoɓe e leyɗele ɗe donc ɗum wonno message am la fait sinon vraiment on jarama no fewi mi weltima kadi arde e Pindi TV yallah waɗan en jaam yallah waɗan en jaam yallah hokku en kadi Pindi TV ji goɗɗi kono ɓamta leñol ngol kono ɓamta ɗemgal ngal kono ɓamta en enen fof ha jaren hen yesso a jarama Hady Koddoy Anne min beltima dendagal ko yoytuno e to banggue ɗanle e ko ganduɗa ɗum woni golle moon a totti haqqe o ha timmi kala hen ko ngakki ɗum koto amen to kono a totti haqqe mum ha timmi ɗum noon ko yettudemo no fewi yettude e bani men debbo mo ganduɗa ko Sally Dia mo ganduɗa ko kañum jeeyi sababu no fewi hande e gargol ma ɗo salmindemo kankone au passage weltanade bandiraɓe foof e saaha foof vraiment koɓe wattorɓe oɗo émission mo ganduɗa ko koɗo galle yettude kamɓe ɓe ganduɗa kadi ko waɗoɓe continuoɓe jewte toon to banggue commentaire uji to kamɓe ne yettudeɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min dokka on aadi ha sahaji goɗɗi so hawre welede Allah on jarama.